أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، ومن بغيره استعان لا يعان، إنه خير ناصر ومعين. وأفضل الصلاة وأزكى السلام على المبعوث رحمة للخلائق أجمعين، سيدنا المصطفى أبو القاسم محمد وعلى آله وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم. اللهم أيدنا بروح القدس، اللهم أرنا الرخاء والسرور. جمرات عز وجل أودالي سماعون بيكو هي وبه جتغل للكذب فناد أكالون كبه وبك دنيامغل للسحت نجناري ويته كوريبسيونكو ويته نجناري بي وانانو بسيفيد في مندو كدووني ko yahudiyankoɓe wona wolede sifode ɗi sifaɗiɗo. Fa in ja'uka, si ɓe ari kamaɗa yo nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fahkum, ñawir baynahum, hakkunde maɓɓe ko Allah jippini e maɗa kon. Aw maɗum arid anhum, ɗurtoɓe wata waɗu faale ma e maɓɓe. Wa in tu'rid anhum, si a ɗurti keɓe a ñawanali ɓe on yiddotirali falan yadurruka shay'a, ɓe lorratama hay hunde e ko ɓe ardi kon. Oɗo aya cippi ɓawo suɓindinede, o cippi kayta himo suɓindinane laɗo hakkunde yeddotirgol ma waɗidugol e ɓe a deba ma ɗum accugol ɓe jokka haaju maɓɓe ma dama woni heɓe wurude ka leyɗe julɓe ɓe. Wa in hakamta, si tawino woni a ñaway, fahkum, ñawiro baynahum, hakkunde maɓɓe bilqisti e nunɗal, eyi dimbali bilqisti e nunɗal. Inna allaha, no allahu on yuhibbu lmuqsitina, himo yiɗi ɓen nunɗoɓe. Wana noon wonde Allah sikkiti nunɗal nelaɗo makko on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam si o yamiriri mo ni. Goɗɗo hino yamire ko tawata wana wonde hari o ala e muɗum, hiɗon tawa ɗo goɗɗo e gesa makko himo remude, hiworo ɗon mo innon awa ko wakkilagol, hari o wakkilaki, ko wakkiliɗo taw ɗo si yamirɗon mo ɗum ɗon. Ɗo wana min baabi yuwugol nunɗal nelaɗo ngal sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ko woni Allah subhanahu wa ta'ala mo jogui uslube yewtere giɗo makko gaño makko no fota e mayre o yewtay tum. O dalani nen dow to innallaha la yastahi yadriba masalan ma bauda ka ka lahzabi o yewtoye e wonde wallahu la yastahyi min alhaqi, o hersata goɗɗo walande mo gonga no o foti fodde wo, ko kanko tagui on tigui wonnimo woni ferlitade e gurdam makko ɗan no ɗam wonirtano. Wa kayfa yuhakkimunaka, ko honno ɓe aratano ñawinorgol ka maɗa, ɓe gomɗina ko an jogiɗa kon e ko jippina e maɗa kon. Wa indahum, alhaalino ka maɓɓe attawratu, nde deftere inete nde tawreta, fiha, no e nder mayre hukumullahi, ñawore Allah ɗen. Ɓe aray ɓe landoma ɓe inna ene Muhammadu ko nu ñawoɗa e hunde kaari, sa wowli ɓe rutto ɓe acca ɗum ɗon ɓe waɗa faale maɓɓe ɗen. Andi joni ɓe ara woni ko sonjugol nelaɗo. Thumma yatawallawna, refti ɓe huccita min badi dhalika, ɓawo arde landoma ñawore nde ñawino e maɗa. Wama ulaika, ɓe wonaɓe bilmuminina, gomɗin ɓe tawreta, wona ɓurana nde adduɗa nde. Innano minen anzalna tawrata, min jippini tawreta, fihano e mayre hudan, ko wonata sababe pewal, wa nurun, e annora yahkumu biha, hino ñawirande annabiyuna, annabaɓe banu israil, arɓe ɓawa annabi Musa. En holli annabaɓen kamɓe e ɗuɗude tugale jana ɗen koɗe jowi, sikki en holli ɗum tugale ɗen koɗe wiyete ulul azmi minar rusuli, ko shari'aji ɓen ɗon jowo wona woni ko gollitira. ɓeɗo fof noon ko noddi ko faada e tawhidullahi wa ibadatuhu, wotini ngol Allah rewama. ɓawo ɗum si feƴƴi shari'aji ɗin serta, ɓeɗo jogo sharia kaarijo, ɓeɗo jogo sharia kaarijo, ɓe ɓemen harno jogui korka, ɓe ɓeno jogui julde, kono noone no ɓeeɗa wiya yohoru noon ma total ko ɓeeɗa inna yohoru ko wona ɗum ɓeeɗa inna. No lutodiriri ka shari'aji seeɗa ni
koynete kon ko constitution on ko ɗum ɗon serti, kono fo ko ñawore wotere iwrode ka Allah woni golliterde. Joni noon si annabajo ulul azmi nolama ha ɗo yo goɗɗo goo artude hara on intervalle onɗo ɗon fo, on zaman wonɗo ɗon fo, nden dumunne ɗon fo, nden falde ɗon fo, haray ko sharia oya ulul azmijo feƴƴiɗo wona golliterede. Ha ko oya ari wo oɗo hara eliminama walike bangge oɗo ari. Ko ɗum waɗi noon si innuɗen sellatane laaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hino tawta yahudiyankoɓen e dow aƴaɗe wonaɗe aƴede fewtenene laaɗo horugol sappo jombende, saabu haysi selli ɗum hari no hoore ɗum gay koye dina annabi Moussa. Joni noon dina nelaɗo kanko ari, nelaɗo ko goto e ulul azmi bal aazamuhum, ko kanko ɓuuri ɓe mawnude. Koɓe seeni ko nushugol kanton dina tabintina dina kaɓe seenude kan. On ɗon sharia kuwafe dendanagal sariyaji ɗin, ko ɗum deftere maɓɓe nde wiya wa muhayminan, ko nde kuwafude defte ɗen fo. Si tawi ɓe seenori e sariya huɓitude dendanagal windere nden, tawi koɓe accu on ɗon ɓe yaaha ɓe ƴetta sariya addanoɗo ka banu israila tun en tant que koɓe nelaɗo, haray wayi wasi ɓe holaki koɓe addi kon, haray wayi wasi ɗum ɗo yonaɓe, haray wayi wasi tawi hawri ɓe yona kadi nelede e windere nden. Sina ɗum wona nelaɗo on arata ka nelaɓe e muɗum ɓen ɗaɓɓiraɓe ko honno Allah rewrete e ko honɗum waɗete ka e ko honɗum ɓe woni wadde ɗon. Ko normalement ɓen noon ko kanko ɓe hani heɗade. Allah de ko daali ko atiullaha wa atiur rasul, eywa o daali in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum llah. Seɗo yiiɗi Allah jokkela. Joni noon est ce que nelaɗo qur'ana oɗo ko nassugo ƴiyal fattabi'uni ko zahir qur'ani, kullu zahirin qur'aniyun hujja, hada qaida usuliya sabita, kala ko feeñi nder qur'ana ko hujja, kala ko tawi ko feeñi ko nassu ar feeñuɗo yamirde ɗum ko hujja yo aɗum waɗi iltisam. Fattabi'uni jokkela nawani fiilu amri, en heɓata ɗon ko itti fiilu amri on nabi mo faade e yiɗede, faade e hulɓinde, faade e añede, faade e dagaade, ɗon ko zahirum fil wujubi, ko feeñuɗo e waɗɗagol. Tayyib, joni so hawri tabiti fattabi'uni on jokkelan, haray hande kadi nelaɗo kamɓe maaki ɗon jokkelan harmaniɓe kaɓe jokka goɗɗo hande kadi, koɓe jokketeɗo wona ɓe jokkoɓe halas. lil alladina ɓen aslamu jebbiliɓe, lilladina nodina ɓen haadu alyahudiyankoɓe arɓe ñawinori tawreta, warrabbaniyuna e karamo koɓe diina maɓɓe anduɓe, wal ahbaru e worɓe diina maɓɓe fo, rabbaniyuna ko dambitiɓe e Allah, ahbar ko dambitiɓe kadi e Allah, fo ko karamo koɓe mana worɓe diina maɓɓe kan. bima stuhfidu, konkoɓe renina min kitabillahi e deftere Allah, wa kanu ɓe laatike alayhi e konko ɓe renina suhada koɓe seedeɓe, fala takhshawu nnasa, wata on hulu yimɓe ɓen, wahshawni hulelan min tun, ko ono yo julɓe. honi noon hannde kadi goɗɗo hulanta goɗɗo haton jina o ɗon tigi ko jogii kon yo yaltintin no wawiri no yo warru e hoore dalil e needi e ne'ondiral e naɓidal, saabu nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maɗum imamu ali mijjiti ko homɓe maɓɓe maaki hadise ɓe maaki taallamu lilma wa taallamu maa lilmi alhilma waalsakinata fa inna lilma khalilu lmumini walhilma wasiruhu. jange gandal e ndar ko jangoton gandal ngal, kon noon jangoron kadi deeƴere e muñal. on tigi wawa muññade patientade habbo ndaara si hunde kaari calcula miijito ɗaɓɓita ha hawra ko tanƴini no hawri e sawaba jogito e ɗum ɗon jangon deeƴere, jangon muñal, saabu gandal ngal ko ngal ministre jo afan ko ngal fa innal hilma khalilu mumin ok ko ngal njaatigi gomɗinɗo. ko hombo noni ministre jo sembinowo njaatigi e njaataɗo fo ko hilmo ko muñal ngal e deeƴere nde. ɓe maaki attawabu'u thamaratul ilmi, wo yankinaare ko ɗum woni dimɗe gandal. aywa wala tacharu, wata on wattito ton sooditu bi ayati seedeji wodegol angol thamanan coggel galilan fanɗugel, wata on suwo piiji aduna accon yamirooje ɗe mi yamiri ɗen fi yo on hendo ɗum ɗon fi muqabili yo on waylu sariya mo mi addi on, ko ɗum woni thamanan qalilan fandaɗo on. wona ko minen karon koɓɓe mi wiyata ko wonde haray ko matum
si me winda ni on nasi ko ma dum buy na dum on don be jettu fi ayon be firi mo e faale mabbe dum non hulbi ni moja fijirta man fassara alquran bi ra'yihi falyatabawa maq'adahu min an-nar kala firi do qur'ana fere mu yo heblo ka yiti on yade ko dum wadi ko en etoto kala ko wawden kon kala no wayoro non e dole men si allah jabi ko yeheten ko eno nelaado e be ngore mabbe firirino si tawi hawri wodi ko dengal me yalten non hara en fandanaki walla yafana en kono ko non sagu meede yeheten wana ayon en darata fi se woli dum mo kurkano en ma hiden kurkano mo sabu si tawi hawri a joddini majjube tum be anda qur'ana a wi rewe no menana ko be jeba anni wala tasarubati samana galilan ko dum woni ko aya qur'ana mi windam ma do tammi jonnana si yetta gokkal jonnami jonnam buy non yewtide a gollani mo yo wadane hore kudol bahir gonga cheikh bayles da susi modude kudol la ra jettu jettu nyama si tay o way o anuri sabu alle no la do yima e hin jabu fi allah hodu barke ko jonga dami ko awa e hore portal mon kon tan jettu quran toño fa wonto quran wala fi dunde haynde wotar wa man lam yahkum won do womo nyaawiraade bima anzalallahu kon ko allah jippini fa ulaika ben don humul kafiruna ko be woni heferabe awa heferabe ne duude ka na leede den fo fa leede men de wonde nya hon leedi hon den nyaawi ta kala jippini iram mi andi gonga woni ko welata allah ko imam al khumeini wanno thawra on go gasi be joddinti nono parlement timmudo be honcini den nangal duma sharia leendi be honcini mo fas be joddini 40 personnes jangube ha habbi hore munde jangi ha andi ko honto rewete ben do wadi constitution timmodo tis ko e do on do woni ko ira woni wurde fe on do wona e hede ko na dum gon be do afghanistan be ari do kono be rondi fantinare fe itunde kero na sare islam wi o do wonde mo fembi ware sokoyte on na sare islam nonde accitu gol ware na force ko sunna ko yi dum hunde yidan is sare islam arta yi ba eno accitede arta yi goddo na fembede si tabiti e dun no accitu gol ware na force menen ngono men ala ware si tay hawri on tigi afghanistan no gasabe waray dum ay ko say hawri on tigi no burda wo be are lebi no bandu nun no ho ba tinna wo be are yala kono be jetti sare be ni kala fembudo ware be dum anato be waday mo alaman be ko be gayni tun revolution mabbe on be wadi duma be inni kala neddo jananinke wondo ton ko imma o tawta be kambe poliban o windo ka fedde mabbe sena dum o wala balendi gotere din non didi na force non na sare islam non hay son tigi jabba mabadi uji taliban din no be woni territoire non joni innen ko mazhabu maliki be woni on tigi ganyo ko shafa yanke jo tawta be tum par force are dum do wala ta fide kala no mo nyaawiraali ko allah jippini kon allah daali ko kefero wa katabna alaihim men farli e mabbe katawreta fiha ay fiha on ko to yalto yiltoto katawreta anna nafsa wonde wonki hina warire bin nafsi sabu jom makki wari wokki wala ayna yitere no tufere ma no polkitire bila ayni sabu jom mayre polkiti yitere wonde go wal anfa kinal ma be na hinere non ko futango be wole tan kinal hino tajire ma no no sekire bil anfisa bu jom maggal taji kinal gongal go wal udhna nawru kadino tajire ma sekire bil udhni sabu jom mun taji nawru goddo wasinna nyire no borire ma no helire bisinni sabu jom mare bori wandago wal juruha barme jidin isa sun ko yottagol accu wala ci tawno hara barmino ben no andi yottete be waseno barminde barminte ben kadi dada de do nyaawre no naka tawre tatu wana kambe tun ko hay enen nun do al hukmu jarin alaina nyaawre nen ko de dogunde hore faman tasaddaqa bihi kala non on yaafi do ay man tanazala an al qisas o wi kanko joni pide misal ene tulel ko gorol goto non do yillabe goddo barmina goddo inna enen do ko hawto be gorol sey wede yottunde ra ciide oyna kanko min munyori sabu Allah no lado fi yo en dan da nyibo ta dan tal don haray Allah dalim waji dum fa huwa kafaratu lahu dun don ko hobbitane dum wa bakkatu rena musen ditu ngabata tawi e mi perdi haray mi perdi non non
ومن لم يحكم وندو ومن يعرال بما أنزل الله كونكو الله أنجبني فأولئك بين هم الظالمون كبيرون يسوني بي كليدون آيه جي خوارج ينكو بين جتون وكحرب الصفين بين لا حكم إلا الله لا حكم إلا الله نعوري على سوانا دي الله نعوري بين ما دام وني عمرو بن العاص لعنه الله وبنتي كامل جدين وإني وند يبقى أربع نعوان ركا قرآن إمام علي بن أبي طالب إني كونغونغو كونغول غونغول كونو كونتو دون كوميري كوميري أفانا دورينغول طوان جابو وخواري جانكو بإني أبايتو ونريني منن من دندك ما سابو أنت لم تحكم بما أنزل الله فأنت من الكافرين بدندي بندوني فردهم دا بلاسيتو سيدي أويا o ja on manoki amru ibn al as o mem min tinno o ke imam ali be jokki mo ye hata be foli fedde makko ne heddi ke kanko be jokki mo cerno si be hotino be te dande kono ye ha o tay do on ye hata arata o borti borti ala do dari imam ali be darata awra goddo be ari tumbe turni be acci mo dum be kontin on tuma ari kama awi mo wanto en he kayfa na jawta min ali on wallahi لقد انجدتني او انجدتني عورتي واور ما كون فابيمو والا لكنت في عداد الميتين ارينا جاي مي بنان ايوا ندو لا يفون عمرو بن العاص كون وني بيدو ويو دو نلا دون هو ابترو نلا دو كو تاجدو كو عاص بن وائل كو عمرو بن العاص كو سوبو بي سوبو رك ko ben non nonno e parti imam ali darabi parti nelado be maki hadise sellodo ken modido sikita ki fi mun sikko derali wondo ka bukhari on bukhari la gad ahsana fi hadhihi al marra on jabanimo don mi jabanimo 100% sabu hadise on andi defta den ko de mobi kon ko stawno hibe jojuno be jangi mantiq be jangi kadi hibe gollitiri kadi ko nelado janni kon nelado hay hadise je mabbe be maki wonde yo dare ko yada gurana woyo hawke annon aade jetti kongol goddo goddo de mo rane lado ay ni gollon kongol gol fotondere kongol lado anka fetudo sina dum nelado tigi ko be annabi be maki de dare ko hawrale wo hawke hala nami woli mi wolina awa jonno hadise jeren ko non du ayarede dare tawe o hadise do pellet o do no yade ko nelado janni kon no yade jikkuma be ngum no yade ay ka jial si tawi hawdi ko janguɗo hadise muuti e mum si hadise on janngama toon ƴiyalngal annda e oɗo sikoye ɗenngal annabankako ngu sorti e siwana no yuɓɓori noon eno waalori noon sabu konnguɗi maɓɓe ɗin ɗi ala nanndo ɓe ma kamɓe maake la gadu utitu jawami al kalimi mi okkama koyte jawami al kalimi koɓe maaka e konngol gotal tata ngo renndini manaji sappo kamɓe tun allah okki ɗum ɗon ɓe maaki wayha ammaru e ammaru ammaru bone yasar بماكي تقتله الفئة الباغية فد بيونا ننكو نوارو يتامو يدعونهم إلى الجنة وهم يدعونه إلى النار حركانكو يمنود بيكا الجنة كم يمنود مفادة ييتا لانتو دون ننكو انتو أمارو ورا حرب السفين كم بي مفوتنو دونكو علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام إما عاية بن أبي سفيان عليه لعنة الله كم بي نفوتنو كهاري حرب السفين حرب السفين دونك ko ndem fedde ma yalla woni ko nelaado ma jopino bay ko en ko den don wardo mon ko to yalti alla nelaado ma ki ko fi'atul baghiya de tata hakken cede beore ma yalla ngi nodda ammaru faade yite on andina fedde rewde lawol kono din non fo ko dun don be no filla ka bukhari kono pur yon nato teso don don be jabata so landiki kadi kala mo landi don wallahi billahi min sun nundu be ben so landike siffin ko hombo marno gonga ali kam wawe ben nan ko ali ma ɓe non ko ali ko toñaɗo ko ali marno gonga ko o toñaɗo ok joni noon ali no ko tedduɗo e ma kano tedduɗo hii ko tedduɗo mayano ko tedduɗo e ma hii on tigoni fetuɗo hawtidira toñuɗo e toñaɗo foof ma almazlumu no de addahiyatu waljallad sacrifiyaɗo war wonano warede on e wonɗo mo warde on ɓe fof hawtidiraɓe innaɓe fof koɓe moƴƴuɓe an haraya gollitirali hakke ɓennama o allah daali o inta fatanmumin tatufasu baynahuma fa bakatidum ala l oukhra ɓe adda ɗen ayeje kono hon ɗum tigi tigi nelaɗo tabiti alihuma alhaq walhaqu ma ali ali wondi e gonga kawyari o ko kanko e gonga wondi donc goɗɗo ari haaɓima a
si tawa no hana denyande denyande da tawa do sifin harbu sifin hare den fusi ko hombo tawa tata ben on ti yata ma ko maaya ka tawto da don sayyidina ali ko wona dandike muawiya ay na atawta don sayyidina ali ara en go sayyidina ali sayyidina muawiya ko kendejo de kendejo da haboy demo wana non ka aisha e sayyidina ali ka dari don sibe dari ke asumin din te ko hombo tawa tata ko ali ka ko aisha atawto ya aisha fa biha wa ni'ma atawto ya ali fa biha wa ni'ma sawi imen non ko ali tawtata hala hande kadi andi aisha ko tonyo no dum laabi ko dum do woni to yalla beddu fa baari aywa be da non ko dum non be tippi be ni ali wonde haray o yalti e do lawa usman en kanyon kadi be watti mo don be hawti ndir be non do be ni men fa la ka be non di do sen na ali ma kinara la ma kanyon rango e fi mo be ma kan no be sa تقتل الناكسين والمارقين والقاسطين والمارقين ناكسين وبيكو أهل الشام به وحبيد نوب سفين به مارقين قاسطين كيكو حرب الجمل حرب مبعد نوع عيسى مارقين هم كبير يعني يلتو به دينا بين مارقين يلتي دينا وبين حبو يتنا هروان نلاد تاي ما كان يسينا علي هرندن نند وقت ايه قد ايدو هاري جتاتي ونو سينيا دي فيوندو gurdan nelado di holla ko di wada e senelado feddi par force joni non baydi bay wadi de nyande wallahi alla no hawni nelado ma kan non senadi be maki a waray be ha heddo sappo ben non be doga ya wata be hen dal be warno fop be fotti don men be fop haydi sappo yimbe sappo ne be a jokkiti hunde hunde ontuma goddo ne gadi sta salnahum en gayni fi mabbe أنتم أن سيدنا إمام علي ماكي لا إنهم في أرحام الأمهات وأصلاب الآباء إلى يوم القيامة هي بك كيكي نين رابع بك رنجاج بك كيكي باب رابع بك رنجاج نين رابع هذا رنجال دارو بلا نتا بهدي خوارجنا زمانو هاند هاند بس يفترنو بس يجيكو جي بس يفرق بأنه ودي هاند لا حكم إلا الله يتجي هند تقول إنا كدوما يوني أو تنظيم داعش دون قايدة كوكنت قايدة ونني فيما بكا قايدة وننا في دون هاي سايقو القايدة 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 هاي ترسو هاي نبي تاي كنوين دي ماكو القايدة ترسو هاي جاندي هاي بواري بواري يم بكوية للاتا كو يوني نانو قول قوة ينا دو إنا أوجي جنغون تاي جاودي وجان دين جوا تاكا ديكا جمو سي جمو فجري فينكاري وان دي في المنطور نادون ان خرابي بسود ونم في المنطور غرابي بسود pelle baleje ko dum wayota fi tanzim daesh no woniri e zaman do hawbe irak to ha siri ha yaman ko dum o fillito to fi mo ha joni be heddi wallahi hisin en gema be joma dale wa gafaina men ko dini garo nani gal pular do ko dini o men ho men yutinir ka hojjudu ga woni men ko dini on feyyo men yutinir goddo baawo mo ko do woni o yoro do ka hojjudu mon a yo artiri jokkiti ko wala yani firo fiyo la woni ne wa qaffayna men jokkintini fiyo la poi ala atharihim e batteji be do bi isa annabi isa ibni maryama gadali ma maryama musaddiqan ko gongin do lima bayna yaday hiden defte adi demo minat tawrati e tawreta wa ataynahum min okkimu al injila linjila fihi no e mayre hudan sababe pewal wa nurun e annora wa musaddiqan ko de gonginde kayre kadli ma bayna yadayhi den adi den de min at-taurati e tawret wa hudan ko de sababe pewal wa mau'izatan ko de wajulil muttaqin ko no ko nande ben hulobe Allah rentoto e bakkatuji mo wali yahkum yo nyawi nor ahlul injili yimbe linjila on bima anzala Allah fi kon ko Allah jippini e mayre wa man wondo wo wondo lam yahkum mo nyawe no rali bima anzala Allah kon ko Allah jippini fa ulaika ben don de humul fasiqun haray ko be woni yaltube doftare wa anzalna ilayka min jippini e mara en lado alkitaba de deftare alqur'ana re jangetende bil haqqi ci pagol haddu ndirgol e gonga musaddiqan ko de gongin de lima de ya defte bayna ya dayhi adi dede min alkitabi imorde e defte wa muhaiminan alayhi ko de wonunde hore e majje wa muhaiminan ko de hore alayhi e dow deftere tawre tan en elinjira e ko wana fo fa hakum nyawir bayna hakuna bima anzala Allah kon ko Allah on cippini wala tattabi'i wa ta'ajjuku ahwa ahum bele de mabbe amma ja'a ka tertoda kon ko arma min al haqqi e gonga
لكل كلا جعلنا منكم مودني امودون شرعه لا ول وما شرعه سريعه ومن هاجان الى ول كلامون مودني شريعه الى ول ولو شاء الله صلى الله عليه لجعلكم مودن امه واحده مفت غوت بت سريعه غوت بت هر على يلتندل بنا بدا ما انا بدا ولكن سكوني ليبلوكم كفي يؤن دردو أو جربو أو كدوم أو جنري دينا أو إتاكان لن أو أدى غوما ألامو دي في يؤن دردو في يؤن دردو سو أدى كادا كنتيني ها ساي أو إتي أدى وكا إسكي أن جاب أي ترفاق دا تاوتا دو كدوم أدى نينو ليختبركم فقط فيما اتاكم يكون كو جنن الشرياجي فاستبقوا الخيرات انفو ادن ريمو جريج كاسي دو موبيو تامو كما زابو كاتامي هايو يو جوغي تاتون دليل اون تيغي يو اتو كادي هار اوبجيكتيف مو ماودون كو دابو غول موجيري نان كو دون نون كو يارلو يالا باينا اون انداي كو فناندي وون دون جو دارلون دون هاي غوتو واتارو كالا جون حاكي سو فيليتي تون كو ايلا واتيتاي ساي هودي كو غونغا وون دابو دي سي تاي نون هاوري او جوغي كي جيكو جي ندان ووني himo e jam ha o holle faljere makko himo e jam ha o inne himo debate dede himo e jam ha o fele himo e jam ha o faljite haray o na falado gongal sinalo dido di metta ha jullo wallahi dido haray sabu kono yirden nela ben kono be wonere kono yirden kadi waliya ben sai hauri be newike be newike ha be cippitike kanela do maka ta fota ta kefero inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin amandi heutika kanewa me wari hatta don onon ma min godde men no fenade ila allah kufade alla marji'ukum min rutturde mon jami'an on fu fa yunabbiukum humpiton bima kuntum konkolatino don takfihi takhtalifuna rulutungara emolo وان احكم يا ربانهم حقنا بما انزل الله كونك الله جبني ولا تتبع وتعجوك لدي اهواءهم بلاد ما بفلتك غلابي دي واحذرهم رنتوب ان يفتنوك في وتفتنه بيتما يكونداك عن بعض جاء يغما انزل الله كونك الله جبني اليك فادما فانت والله سب سلك بدورتك نياي نورغول غرانا فعلم اند ان ما يريد الله كو الله اموي ay yusibahum ko wonde o hebineebe o letti reybe bi ba'd dhunubin yaga dhunubaji mabbe be jabali feewude wa inna katiran nako duudi minan nasi be bella fasiquna ko yaltube doftare afa hukumal jahiliyyati yabghuna be ko nyaawore majjiyan ka galoni ko be dabbata ya nyaawi rambe acca qur'ana ardoman wa man ahsanu qawmi buri mojjuri minallahi allah hukuman nyaawore li qawmi wana dembe yuqinuna be no felliti henana don jabi gombini hole ala يا ايها الذين امنوا قمتم به هولي الله ان لا ينال درغال لا تتخذوا وتعن جوجتو دي اليهود والنصارى يفدج دي اولياء ودون بي بولندرتبه دين مودون كونچانو به غوندوجي مودون بعضهم يغيما بينون كامبه اولياء بعض كوبلدي به يغا لمصلحه في كانون كدي انتري بيرسونيل بيلدي ومن يتولهم منكم كلا امودو يديني دوبه نابيدي امابه في ادونا نابيدي امابه كدي في يون وونتو اي هوره جولبه ديموبه مونغو فانه منهم هاري وجي عام امابه اي بوينو ووري دونو سيكو جولبه راكو يهوديا ربي اندا او ان الله ان لا يهدي افنت القوم الظالمين بين بتوني به فترى الذين اي بنون في قلوبهم مرض بونيكا برده مودول لو ارفينده دو كو نون فيرت عفوا نافي غانكاكو دو كو نافي غانكاكو فيرت باي او سينغوندي راي كو انت كوم منافق عندك بقره دوتو كو المنافقون الذين في قلوبهم مرض او جوكندر نافقي ابن بلو ارفينده نكا بردم ان هولنو ديدو كدي اردي وساي منافقون ان جنتا ما باو دون سي في قلوب مرض جنتا aray wi golo be maradun on kolo erefinde nanafi ganka ku firata ko be tawata duuda dole kalimanu limanun ku rosa kun fibake bayna ma stay hauri munafiquna on janta ka ko fi golo be maradun tun janta haray ande ko ndo remplace munafiqi den haray ben don e be doto ko groupe goto haray ko nafiqi ne janta yaquluna hibbiya afan yusari'una fihim hibbi hittina
yaha welditugol e yahudi e nasara e dow diina l'islam be kan koy ko yirbine no wonirta wo ko innugol al-ghayatu tubarriru al-wasila al-ghayatu tubarriru al-wasila woni dum objectif an ko sahaku monko joni non ko mi wadata wo fi yo mi hendo ko mi waday woni yete al-ghayatu tubarriru al-wasila siko mi waru goddo siko mi fusu sudu mi yo mi hewto don kam yaata don ko heddi ko mi defa kambe sita yawri l'islam boni l'islam moddi yo be hewto ton objectif ma be on ko fi en cas jango si wayrete ke be hefer be hebi dole feta be yana e mabbe ko don objectif on be dum be jogi yusari'una fihi bi adr re mabbe ya gurun hebe wiya nakhsha men meden huli an tusibana fi wa tahabu men da'iratun yilande zamanu bonde musiba bondo ara fa asallahu an yati bil fathi allah no tanjina ka wa adda udditangal o udditana ne laado makkata al mukarrama dulle wonere non uddita joni tay beeda beeda be hersi wonani be hersi sina dun ala ko e bakano yido o inni fa asallahu an yati bil fathi aw amrin min indihi ma fiya ka immordo ka makko wonde o halka yahudi yanko ben fa yusbihu nafigebe yahube bakoyi ben yahudi yankobe fi kulol jango wata wurto be wonta e nadimina ko be ninsube ko dun de majjirde langoy afa okay be wonta ala ma asarru e konko be suduno e bonki weldigal e yahudi fi anfusin gonki be nadimina ko be ninsube ta non joni perdi wonori nolle ko hewata ta hitande sappa bi ta yahudi yankum hedda ka der magana tal munawara wa program on dinon joni innobe ne yettu yahudi jaatigi fi wata jango wurtondirambe taybe woni hersube wa yaqulu alladhina amanu gumdimbe ben kanhina wi'a ahaula illadhina ekobe woni ben aqsamu billahi wondirannobe alla jahada aymanihim hattirde gondoje mabbe innahum lamaakum hibe wondi e modon ko ben ni ben nafiqi ben ni habitat a'malum hande golleji mabbe din boni fuyi fasbahu be wonti khasirina ko be perdube أدنى إلى آخر يا أيها الذين هيكون بين آمنوا هولي بكو هاني هولا جدول لكو الله إن لا دو إن لا جدرنقل من وندو ووندو يرتد يرتون دين مرتودو أكتي دينكا منكم أمودون عن دينه غاء دين مكوكا ودلون فسوف يأتي الله بقوم الله أدو ييمب يحبهم همو يدي بي أبدون ودي مكبيداك ko dum woni misangal charo wayuhibbunahum afwan wayuhibbunahu kambe kadi be yidimo hina e bedo be yida Allah azillatin ben dum ko datu be yurmetebe alal mu'minina e do gomdin be ben gomdin do be sonkanta a'izzatin kono ko nyangube tidube dole alal kafirina do heferabe yujahiduna hibe tinnobe haba fi sabilillahi fa laa din Allahul darara wala yakhafuna bihi ta'ala law mata la'imin fa lawra fa law ya sautun kambe al muhimmo hibe ka hore ka Allah faala do ko heddi ko e wadu no wadi wo be haajaka ben no wiyete worbe tigi tigi o yino sifa juldo on ka joni no si goddo woni horejo fewndo o sa imo wonde wurdo do foti ko khalifa general tijani foti ko olami do lady foti ko olami do fedde ko woni wo ko ni sitay tu woni o siforali adhillatin alal mu'minina aiza alal kafirin haray ko woni do haray o siftaral sifa gomni mebe be Allah yidi be jonno yilte ka tarikh andaron ko hombo wonno on e der tarikh ma ko hombo wonno ben on kontirabe ka kolli do heddi ben kay a wono son kana julbe no piya julbe no rado julbe hefer ben kanko sadi ko toli ha no binni de ha joni ko non ay khalifa be wobbe sikka be hewti ka dimma ka kat lantel goddo lando mo jaro question question basit jiddan hay pay kun jaboto no yan fail be fetta mone bada rek so wi hulbiningi wana han wa hal ganda do nan galanda man anta kaw faqad sa'alu musa rasul akbar min zalik na la la nan ma ko wuri dun kambe musa kono be saytina le fi dum be saytina le fi dum donc o do sifa
dido no jeya e jangeteedi non ka sifaji sahaban ke ben laado be kala dalu muhammadur rasulullah alladheena ma'a wa shiddal al kufari ayi ton kadi ruhama u bainahum sitaytun woni en waawa yettude sahaban ke ben fuuna da le ayon ko en janga ngurda mabbe dan taben siftorde mabbe a shiddal al kufari wo wade mo fere ruhama u bainahum watte modo andem be do ko be wona wala da ayon mo tawden ton ruhama ala al kufari ben don ko rurmatebe hefara ben kono ka ashidda ala al muslimina ben don en andi wana e muhammadur rasulullah alladheena ma'ahu wondube makko ma'iya iman e haraben don be jeyaka don kono jangirte dum wana argol mobo fowtu lubo ko dum usulu jangante usulul fiqh ko gandal gal andan don hore mon cerno hayka biro mon gal walito don gondero wallahi allah hakke ngo gandal gal jogi regal ji labade ko gandal non gal tata taram ko be julbe fo no fottane mu ko te usulul fiqh ngal jogi regle ji general tata ngal jonne regle ji en jettay juz'iyyaji din fiji cewsewde din nade non appliquer wono ko ngal inata kullu zahirin qur'ani hujja fide misal wono o kullu do o ar ko gaida amari o yi fu aru walladheena amanu fu aru ashidda al kuffari ari regle ruhama o bainam dum ko regle ji den jonnude jonon di regal ji don ko di kulli dinate ko gawaida kulliya mahin nun ka juz'iyat ben in sapabe alladina yandarijuna tahta hadhihi alqaida alkulliya soro be sengole on regal jano don bay ko afrad afrad ko yimbe yimbe bu soro ko do wana goto ben don kan non en jangay be ndare motata regal jano no hombi ombe hore mo onati motata wopeti wo o yalti ko dun kono wana yarede ko dun no ولا يخافون لومة لائم ذلك دون دو فضل الله قبر الله يوتي جنانغال ما يشاء ام هاجي جنوره والله الله واسع كو ياجد بغور العليم اندو انما وليكم الله اندو كوني هفتودو في مو دون اون كو الله كو دويتي ايات الولايه كانا دون كده كو دون دي ndo wete ayat ndo wete ayatul wilaya ayatin dindo fi hore ya gangal heftugol fi fi yake julbe ben ko woni jogi wilaya arano woni wilaya hon onate onon do jon don jogi wilaya e dow sonnamon e ummu hawa onon jogi wilaya mabbe nini kala ka be yare ko onon landi tortebe kala ko be watta ko ma tun fayga tawe don no yo be wata be do kaydi on taaka be wata do yahudu nokko on tawaka ko matum tawe don ko ono woni waliyu mabbe on jonno enen kadi waliyu arano arano ngarano ko alla kanko jeyi godangal fow deuxième personne kombo wa rasuluhu anu la adama ko woni dide alla dali annabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim suratul ahzab ko annaba jo on buri handude e gomdin beben edi hore mabbe mana nela do no buri en andude hay ko nafata en enen mi do wana do mi anda ko nafata mi min ko nela do kay no andi ko nafata mi dum non holli ko mi iwtir baa makko kanko andude ko nafata mi ko so holli la mi yetta wa rasulu ambe walladheena amanu e ben gomdimbe ah ko do non hala ka woni kayna maalikum la rasulu dum don jibaka kono walladheena amanu e ben gomdimbe joni ko mi gomdindo ko on gomdindo enen do hombo woni wali yero ya so in ni ko onon min gamina ko fi o daga dina kanyo hare hande kadi wal wombe responsibility heboto horebe heboto jogibe wilaya heboto kono hare hombo joga wilaya on ko hore hombo ni yaade hare yala okay jonno fi dum famo allah ta'ala alladhina bi yuqimuna salata be nyinna julde ay fo nyinna julde allah ta'ala no heddi o bangine wayutuna zakata be ta zakka ay fo ngita zakat balli men ni ma jawle men kono ko hombe wahum raki'una hara hibe julude ko be do ni ko faala yaayo o aya ko jippi so yiltike ka ta set sa don hanugo da podo son hebi fere nyande fere de yaaji wa de se tres important da bugol de fiji buyno tan hare on falto to mo hashiyata sawi ko nden de hashiyata sawi
ko deftere sarhirande jalalu ne tan ini ko den no buri hoyde ga tafsir je ko wadi simini on dabbo de tan ini ko den no buri hoyde no durrul manthur e ko nande den on satti sedare hebugo satti gongol se on yi e kando seri kadi sodu gongol kono ha sheta sawi simi faytali ko dimi simi yejjitali kamento tonko tele wa de sammi beeta de de moddi modja dabbugol do aye je busi majjiri ma piji buy ko mi wolata mi jopoto ton fi wata ontigi muuta dabbe to wata muuta yo dum o ronkay sonjaade sontigi yehi ndaade sengole do yi ay se Allah je ko jopa ko inshallah den do mi daari ne ko yonata ha seeda sali ko mi yehi ko demmeti andu tafsir ka maktaba sim yehi ko demmi woni yanu de mudo simi don taymi anda taw no bahsore de min ko mi yido wo ko non men jettude me yaame debat ha meta kon ko mi ardi don ko mi ran hun kunduda go hano watti joni wadai mo garana mi yami dara tafsiru je jeego timmode simi dari o do mi ayi aya do mi yami dara kado cerno je da konduwi o da kare konduwi mi nota dun don fu après min kan mi wada fere anden mi inna ko dun do mi dalil angon ko hadise ne laado ma ko aya qur'ana kono yarata dalil angon ko hadise ne laado ma ko aya qur'ana ko dum mi sembiniri fere anden ide angon dum mi defandeta ide angon ande kare no mo be ala ko hurus suba gollon ko tay no yadani non e hakika wo so ndaro yi e den deftere don fala ko don fuddorto ya on durul mansur sababu nuzul aya hari sahaban kebe na lado ben naka julirde hakkunde ruyobe jangobe wirdotobe jandotobe inde Allah torotodo ari nati wi okorela ko inde julirde wona berabata ko mo no wobbe ha julu gol nabara hay do gasa wobbe tara na bori kono inna ko badji o tori julur nen foppo he balay hay goto yodo mo hin tammaru o ari takko ka yaltugol tay imam ali be julude ko naati har be julude rujjude bay o fewndi ke fewno mabbe kadi ni soke ngo be tudani mo yo so yetto hurundar ne hurundar on serum kange mki kalis kay do ngandi garam kalis ko yete mo hebe dum miskino on tuma ngun jamaano yeedum ara be ko nyaama o etude o sorti hurun darne du woni be itti dum non saraga o yaade dum directement ay won jippi be yal nelaado yalti ka bela be mun to be seni be maaki waddo hunde kaari aya jippi ke fi mudum ko hombo ne on Ali ibn Abi Talib bay dum feji ye bu yokkiti no kurundaaje kono aya ci baake like na godon cerna ma watta ga hani waddeno awa gasi na godon ko beedo non mu'minunaabe ko beedo jangoy tenka dum do ka suratu tauba i'malu wa qul wa quli mal wasara allah malaku wa rasul wal mu'minuna allah ngala do gomdi be yi e golle ngonde aya on non hima are sighatul jam'i dum wa kadar landito sighatul jam'i hum no yata ko goto dum do ko uslub qur'an andado wonande jangudo qur'an tafsir wana ka en feji ka aya ka jangudo suratul ali imran to alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum wa zadahum imana wa qala subhana allahi wa malakihi alladhina ondon ko goto petta jantay makko ko nu'aym ibn mas'ud ko on woni ko faanda aya on fop rep makko nu'aym ibn mas'ud jenodo e wadube hare den ka khandal wonno topo jano monela do ndeli mo e fimu on topo je ay ko walliti hare den no gasiri ko dun non e warde imam ali ko wari wada kon amr ibn abi udin al-amiri du woni ko walli e fi hare den modje hendundo allah neli dum din non tati aywa si dum fe'i ka suratul ahzab ka alla dali ma kana lakum an tu'dhu rasulallahi ma kana lakum hanana on de lorto ne la dalla wala an tanki azwajahu min ba'dihi abada wana de jomboton sonna makko ben so feji poma hombo wonno ko woli dum ko Talha ko wiuno sinara feji no jomba Aisha Allah jippina e sighatul jam'i kono ta yewta don ko goto e ko wana dum nokkeli hewdi mo yewtere non do on kari ko fi dum don joni non de do o do aya tabintini wonde si feji Allah feji no lado wilaya kombo je wilaya tammo ko Ali ibn Abi Talib be ngorma ko walladhina amanu alladhina yaqimuna salata wa zakata wa hum raki'una bay o aya ci pike nelaado maaki dum nelaado kayum yawmul khadiri wano muslimu fil lordun non ko be bangoto makkatal mukarrama be sento madina
be seni haka ete khadiru khumma don en filike dun do be darni don jama on fu iwru be ka iwri wo be wadde don batu mola na ngu mole fop ko dun kwente kon ko ko rencontre mola na do mola na do mole tay ala peji julbe den fewn don mo ala do peji din fop mo be ina mar o representant mana iwdo do wo information ngi yawa e sakade don mo be si hoti yottino e ka mudum haray ko kare woni kare kare woni kare bay be darni be don kale na e ngile ngenanga don be jawi be khutubi be landi be maki man huwa maulakum ko mbon heftudo fi mum be wi Allahu maulana kallo heftudo fi mum be haki summa man be maki wa rasuluhu on to be maki man kuntu maula be noddi imam ali be joggi jungo mustafa ahmad ibn hanbal no filli dum so tirmizi no filli odo kan tirmizi no filli dum kan kade e odo e muslim no holler ben non be banti soke hongo be joggi tingo doga fa akhadha bi yadi ali be nangi jungo ali ngom be toni hata e medey elenoki mabbe dum be maki man kuntu maulahu kala mo tay ko min fewo jata o jaba mi wi accho accho mi wado o wada mo meoni hore mo fa hadha ali maulahu odo ali woni on don hikkudo e ammi Allahumma wali mawalahu wa adi man adahu wansur man nasara wa khuz man khazarahu wal waludo mo kala jettudo kadi wilaya makko on won waliyu makko an Allah woppu kala woppu do mo nela do du'i be hudi be du'ani on tuma non be jangi o aya wi'etedo al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati ko don aya on cippi fappu no ko fottangol fo kadi holli ada may gati ko ko didi sakitingol cippade tawba e nasrullah ka tay ado ngaya don cippino ke yaa rasul balligh ma unzila ilayka fa aratan do ko on aya cippi la rasul balligh ma unzila ilayka be bangade makka be sena de madina dubi sappo e tati dibe wadi makka din feddi sappo e seeda dibe wadi madina din feddi joni be go aburundum takko feddi ngol joni ko dum Allah yewti be balligh ma unzila ilayka yottin ko cippina ma ko honno laado heddiyatinaade korka fuddanoma gila ka hitande aranere fayda no dimmere ka yafan ko be yano hada badri aranere ngare be hoori julde wa kadhalika hajju wa kadhalika hajju ko dum be ne yottudo non zakka wana non khumus wana non itama honno heddi akanoje l'islam jihad ya ma artama be yamiri ko mo be hadi ko boni mana jama woti dinakan Allah wi be balligh ma unzila ilayka wa in lam taf'al si aw dali fa ma ballaghta risalatahu hara asikka yotinale ko konon ma kon fop konon de mo do ne dankan halan dat dum hore mum tayna jangi si gon aya wallahu ya'simuka minan nas on aya don ko cippi non be darni jama be dum do ba be wadi dum do be gayni be jangi al yawma akmaltu lakum dinakum wa atamtu alaykum ni'mati imma hota si tayno dum do fu no hani wadde no gwayi wadde bay be cippi ke don wallahi ko adno arde wi amu bakhin bakhil laka يا أبا الحسن لقد أصبحت مولاي ومولى كل مؤمن ومؤمنة كو أبو بكر عمر والله بالله كو بين أتي أرض سلمنا بلوك بيجي مفي لونغي عمر عمر أبو بكر ابن أبي قحافة قرتي كو دون عمر وندي دمكون أبو بكر ابن أبي قحافة قرتي علي يا موت جيمي دي دي والي دون هولا انتو سيرلي جيري ini bi enni de gimi khadiru khumma no feddiri non no feddiri non ha feddi ha wayla ijuuta ko mo jakon resume mo ha wayla ha wonti joni ko mo janga on jibi honto tamata o anda ka o tamata dum fombe de yotta tan on to wadi du'a go kunni ijuuta on to mi janga nan de sella jere aw on to ma bere be bakhin bakhin ko dum woni sadi sadi bakhin bakhil lak sadi sadi mala be salmeni on to ma be hoti ko on non bay'a waɗano ɗon ko ɗum ɗo woni ma'ana hari nelaɗo ɓe jopike ko ɗon kadi ɓe adi makude wonde mi acciri on piiji ɗiɗi ka muslimu si filli ɗon ko filoto hadise on son darimo bima in yud'a khumma ko non innata ɓe ha ndiyan enne khumma on tuma fa wa'azana ɓe haaji men wa zakkarana ɓe anditi men ha ɓe maki inni tarikum fikum thaqalaini so winde hadise on ko non on jangirtonmo كتاب الله فحث على كتاب الله ورغب به وهرجين دفترن ورهبني
وأهل بيتي إبن غور رسول الله بماكي أذكركم الله في أهل بيتي لا بتر بفيلتو كونكو بماكي دونم كونم بأدي ماكو ده كونغونغور أن عندي جوني دو سورة ناكي قد هيوتي كان لا دو هجي تفي سنتاغون خو خطبة دون سبو خطبة دون زيد من أرقام ونفيلرنو خو خطبة وين أطول بفيلني بخطبة من جونن سيباوتي دون nelaado seeni keto faati ke goddo inni nelaado faataaki haray o gonginaano gola kongol to maananaano gol so nanno ko nelaado maaki to kon yushaku an yaati yami rasul rabbi fa ujiba hewtika nulaado jomen arami jabo onani dun non o yeto nelaado inna ma feddine ni be feddinaale haray o gonginaale gol kongol to maananaano gol o goto leje non di ko dun don non be falano tabintinirde bindol be maaki ituni kitaban wada watan aktubu lakum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ay kongo din nandi ko tata son jogite ko majjata ko to ka be maako no in tamassaktum bihi lan tadillu do ka be maaki mi wonan ko tata son jogite ko majjata dido o di kongo dido di holla relaxation no dido piji didi ko ko be jonnito e ko ko be fala jonnito do bay kanyun didi non ko tata son jogita mo tigi majjata jonno be jonnata piji nay wajo ma jeego okay si alla no hoddiri no madun no yiirden no wodi sakibe dun do ronki hewtude jamaa si resultat on yaltiri ni hande no yorden do ni ha hande ko dun don dogude naadi dina tati ah o do aya ko fi dun don o yewti karabbin dinaade fa in waman yatawalla allah kala jottudo alla wadi hore mum wadi horejo mudum maana o wadi alla gido makko wa rasulahu inulaadama ko walladheena aamadu bi gumni be fa inna hizballana fadda alla den do humul ghalibuna ko den pet woni folaynde ya ayyuhalladheena haykuna bi aamanu holi be ko hani holade la tattakhidhu alladheena ittakhadhu deenakum wa ta'un jigito ben jigiti be deena modon kan huzuwan jalnuri wa la'iban fi jundaru min alladheena yu'be ben usul kitaba ka be defte min qablikum ajtade modon wal kuffara hefara be awliya wa don be yibbe wattaqullahu li alla in kuntum mu'minina stay hawri ko ngomnimbe wa idha nadaitum si on noddi ila salati fade e julde ittakhadhuha be jogitonde huzuwan ko mere e jalnori wala'iban e fijundaru dhalika ko wadi dum bi annon ko sabu tawde kambe gawmun ko yimbe la yaqiluna be ala hakki baytum be ala hakki julde nembe jogitonde jalnori qul ma kambe yone laado ya ahlal kitabe ko nembe defte hal tanqimuna minna tawsidon anyiri men hidon aybenara men illa an amanna billahi sanatun fi men gobnani alla tawsina dun tun anyirdon men wama unzila ilayna e kongo jippina amen wama unzila min qablu e kongo jippina adu amen wa anna aktharakum e tawde urdude modon fasiquna o hi nelado neewinobe hanke bento do be yihabe tay be etikene warden ha gasata etay ma fiota ben hay kon fasigi watne ilay ko warton ko bulma kambe hal unabbiukum e ngacemi yeto on bi sharrin min zalika mathubatan ko buri bonde dun don battane indallahi andal alla malla anahu allah ko on walla hudi wa ghadiba alayhi o monanimo tikkanimo wa ja'ala minhum wadi e bendon al qiradata badi wal khanazira e giraydi wa abada taghuta e rawbe sanamo dulle ko e mabbe yalti dun do fuko e mabbe yalti na mabbe halka watta ke dodi aw ulaika ben sharrun buri bonde makana nokku wa adallu buri majjude an sawa isabili gaitum balawongo wa idha ja'ukum sibariyon qalu bi amanna min gumdini wa qad dakhalu gumdi benati bil kufri kafaran kangum wa hum tawikam be qad kharaju bihi gumdi be yaltino e maggu kono be yilti benati wallahu allah a'lamu wa anzura bima kanu yaktumuna kongo belati be sura wa tara kathiran minhum ayy ko dudi e mabbe yusari'una hib adnara fil ithmi wa rugal bakkat wal udwani jaggitere wa aklihim e nyamugol mabbe as-suhta ngenaari la bi'sa buni ma kanu konko balati ya'malun hebe golla lawla yanhahumur rabbaniyuna ene ko hayno be karamo ko be mabbe hada be konko be woni wadde wal ahbaru e worbe dina be an qawlihim ga e kongol mabbe al-ithma fenande won hanno ben don hada be kan yahudiyan ko be wi ama dum do enen non hande mofte fewndi do len ko hadi karam ko ben hada yimbe be yewta famena ko hadi karam ko ben taw tigi wodito e peji di kanari ne abe ngoreji mabbe din be hada kadi yaterne tu goto men cerno wana yahudi yanketu wana ko faada mun hanno hada be karam ko mabbe wa aklihimu suhuta e nyamugol mabbe ngenaade la bi sabuni ma kanu yasnauna kon ko balatu no hebe golla
وقالت اليهود يهود ينكو بوي يد الله مغلولة جنغا لغو نقول ما إيه والله كتا الله يوم في نفوس غلت أيديهم جودة ما بلي نقول ما كان بجوكي جودة كقول ما ولعنوا بهدى ما سبون بما قالوا سبو كونكو بولي بل أتشو يداه بوت مكو دين ديدي ويهان دي ودالي يدا na ene de jangi no darsuka hud ka la dalanno annabi nu hudum wasna'il fulka bi ayunina wa wahyina lisulanakan e gite amen la e denka amen e aynande amen ayuni ko pluriel donc dono aidi yadahu do ko ko didi ko musanna jogi do jobe didi muftarad an yakuna ladayhi aynani aidan ko ma wona ko gite didi kayo jogi so jokke juude di jokke gite tati ma joy ma jeego haare o luuto ndiri e tabi'a on no hollirino donc nokugo o dala kadi jungo woto wano hon to ka suratu fatih yadullahi fawqa aydihim ko dum do holli e yad wona do jantere mum wona juude ko dole wona woni ko faanda e mum cede mum ko wadi so siftori yoga e annaba e makko o dali dawuda zal aydi dawuda ko jon juude o jon dole e holli id on ko pluriel jon non ko didi annabi dawuda marno ko danki wono men si alla non utiliser wiugol id don haray holli e ko min al kalimat al mutashabiha fi al qur'an ko jeya dum e piji nandu di jogidi maanaaji heewde ka qur'ana don haray id faanda don ko dole dawuda dal id dawuda jon dole aywa بل يداه بود مكو دم مبسو طاتاني كو وتاد ينفق كيف يشاء ودبان سرنو فالراو لا يزيدن بيدينون كثيرا كو دودي هنو بيدتا ما انزل اليك كلونوني فايلون كونغو جيبنا ما من ربك مرك جما تغيانا بوري وكفران كيفران كاكو دون دون بيتون جيبنا ما مالا be beway be heew do wonta heefe do sabudum wa alqayna bainahum min wirli hakna bala dawata ngay gol baw e konnagu ila yawmil qiyamati hayna darnga kullama aqadu naran tumakal be hubbi yitel al harb fi habugal hare atfa allahu allahu rochina yitange wa yas'una fil ardi fasadan hebe yaraka leedi al haliku be be bononda wallahu allahu la yuhibbu al mufsidin ida be bonnobe erono darode amana do صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله صلى الله عليه وسلم.